Amin. Anndi mi jukka, mi jukkinkini. Kono mi anndani jukkuɓe ɓe. Wallahi. E kala nawnɗo waali julɗo ko tortoɗen Allah ko Allah sellin mo. Wallahi. Kala jukkuɗo ko tortoɗen Allah ko Allah sellin mo, okkora mo no naɓira aduna makko. Kono mi anndiniima. Wonugol nokku ngooto no taggi ɗum no muusi. Muusi wallahi. Ɗum no muusi. Wallahi no muusi. Kono ɗaani kono watta yaasi. Ɓe fof ɓe yehi ka dunkiire. A tañini badike ka ɓe ara. Raylu, raylu. Immo yaha. Immo yaha. Immo hoota. Mi heɓa no mi nawnira. Jooni mi yahay. Yaw. Mi hootude. Yaw. Mi yaha mi yiida e kumpay fu nan ɗo to. Asis. Mi ndaara si ɓe turbi to mbaɗan nder to mi yehi to. Ara si ɓe makko waɗi to. Kerno nga neldata lan ɗum. To nawɗo ñaama. Sa ɗali lan torni mi yarla. Yehi mi nawno. Walo nawni. Waɗi awa. Kono karamokooɓe ɓe adda ga. Hey, ɓe ko fus ɓe annda. Ɓe feeri karamoko waɗi ɗo. Fus ɓe annda. Wo ɓe waala ñawnde. A ñawnde mo nawna. Ɓen. Ɓe ngawjanaaɓe, ɓe nganndi ɓe kamɓe kadi. Wadde, ɗuma. E? Dutu ɓaawo ma. Nawno ɗon no hiya. Feete jo. Yeyi. O wonan yaasi. Awa, o, merci, mi weltanike. Allah ɓeydu afiya o. Weltanike ma buy. Awa. Merci. Ko an nawni, mi nawna. Alaa no waɗireede. Ɗo ni ni doole mi anndaa kono tawreten ɓe suudu en accii ɓe kamɓe. A gasa hara. En tawa ɓe jam. A faami. Na? Ko ɗum waɗi? Goɗɗum waɗuma? Kono. En fof hiɗen ronki ko golle iwruɗe. Golle iwruɗe. Oɗon on ronkaari o golle gesa. Ko honto alaano ronkiren golle ngesa? Daari golle bimbi si weeti en daway. Hiɗen iwra ɗa, hiɗen yaara ɗa, hiɗen waɗi hoore men gorko, hiɗen golla tun enen en fowtotaako. Oɗon on ronkaari o golle gesa ɗo few. Alaa ka jooɗe. Min ni jaaja. Ina jooɗotaako. Min ni. Dongan ko Allah rondu ma ko. A ronkataa ngal. Alaa no ronkira. Alaa no ronkiren ɗum ɗo. Koto Tabara. Si ɓe selli, en fof ɗen anndi ko kamɓe gollata. Ɓe gollay. Hannde ɓe nawni, ɓe waalike. Ɓe nawni, ɓe waalike. Ko enen Allah fay ngal dongal no. Ko ɓe wakkinoɗen feere alaa. Daari no wawɗen hannde. Ehe. Ay ngare yangoɗen ɗo haa ronke. Yiltoɗen kadi ko suudu yen kadi yangoɗen. Ɓe ko woni woku ko ɓe waali ɗon. Fus he ñaamgol ko ɓe ñammine. A wonon so ronkaari ɗum ɗo, min mi ronki. Ko moodi men dewgal sunna e farilla, wonaa njaatigi men ni. Alaa ka ronke. Min mi ronki. Ko maa wakkiloɗen ɓaa enen e maɓɓe, ko ɓe selli hari ɗe wondi, ka ɓe nawni ɗo kadi ko maa wonden e maɓɓe. Min. Ko maa wakkiloɗen huuwen piiji ɗin 9, 10, selu kan. Min mi ronki, min si yaari ni, mi mooɓay mi yaha ko mawɓe am ɓe. Ɗum ko affaire ɗayre noon, mi ronki. Ih, ndaari no goɗɗo wansirde. Ndaari no wansirde. O, accu, e, ta miijo ɗum ɗani mi anndiraay ma ɗin. Ɗum feƴƴay jooni, o anndi noon ɓe ko yette baaɓe ni. Min mi ronki de, min mi hoota, min mi ronki. Yette baaɓe, o. Subhanallah. Yangoɗa ɗa hara fus e ñaamete ko tumarɗa wo ñaama kadi. Min mi ronkinno, si yaari ni mi mooɓay woni mi yaha ko amen. Ko fof. Subhanallah. Inne astafurlah. Min mi ronki ɗum, onon so ronkaari, min mi ronki de. Eyo. Honɗum wonno wolde? Min mi ronki. Ñande ɓe golle keri, ñande ɓe golle keri, min mi ronki ɗum ɗo. Min kono mi mooɓay mi yaha ko mawɓe am ɓe. Ko ɗayre woni e waɗde ɗum ko sama kala. Anndi mo yiɗi wayi e waɗugo sama kala. O, wonaa noon o wayi few, haala e ɗum tun woni ko golle seytaane ni. Jaaja. Ko golle seytaane ni, singa may, ko golle seytaane. Mi maapike. Ko golle seytaane. Mi faala yo yewtu e maɓɓe. Fii to ɓe waɗu ella. O yahata, mi yewta e mo, o yahata. Ko golle seytaane ni. Eh, esiraaɓe, ɗum ɗo woni sonjaane. O moƴay kadi ne. Oh. Woy. Allah ndikkini on kella. O ñaami noon. Kaa o waata ñaama. Esiraaɓe, awa noon mi woni. Taw woni haa. Sikkunaa gere. Esiraaɓe. Ko honto yawnoɗon aventure? Signature toon pottitono. Mi yehi haa ɓaawo feere to. Kaari o noon mo muutaaki. Ah, pew, pew, pew. So yewtuno, anndi o maayano esiraaɓe. Eh, esiraaɓe. Ɗum ɗo woni sonjaade. Ah, saka, pew. Wayyo. Tagaaɗo no yurmi. Ɗum ndaar ɗum ɗon lekki fii ɗum, esiraaɓe. Seeɗa. Problème alaa. Jooni, e wallindire. Ɓurten ndaar. Nan? Gasa. Allah wonay ballo men. Si Allah jaɓi. Nan? Jooni esiraaɓe, ko wonde waɗde. Miɗo anndi mawɓe ɗe ɗo, ɓen kam ñawnda e jinna moƴƴa e bonɓe. Mi yahay mi yiida e maɓɓe. Ndaare. Nani? Sa woni Allahu mo kamen lekki. Say on dikkini kella. Alay alhamdulillah. Tagaaɗo ko ɓe wuta ɓe mbino hulɓe. Kolli mon ɗin kam contrat ko nani? Isa. Allahu akbar. Yurmi ha? Wallahi. Aw, esiraaɓe, mi annunaa e golo nan. Jooni miɗo yobde. Ley ɗo mi aroye nan. Si ɓuri ɗo mi yahay mi yiida e ɓeyɗa. Allah hayfinir kella. Baabe. Naam. Baabe, min mi gayni ronkugol few. Mi gayni ronkugol few ɓayna mi fenanno. Mi gayni few ronkugol. Moodi an gila ɓe yalti ɗaɓɓere daare ko nawnaare ɓe ardi e mum. Ko woni woko ko ɓe waali ɗon fus ko ɓe waawani hoore maɓɓe alaa. Ko woni ko ñammingol, ko menen yahata itta jaabere, wara basi heɓa ko ñaama. Tan no i ferta ɗo yimɓe dunkiije tun. Min mi ronki few wonugol ɗon mettitiinan few. Mi faalaama mooɓude mi wato. Baabe, mi ronki. Ɗin alaano ko ɓe ngaɗaani mo to yaw, e artidi e nawnaare. Jooni noon on tigi no aynugol ɗon tun woni, si naa yahugol gesa, ko yahugol dunkiire. Si naa yahugol dunkiire, ko yahugol teenugol. Min ɗum ɗon mettitiilan, mi ronki few. On tigi jooni heɓataa e ko ñaama. Heɓataa e ko ñaama, ko tuma hayloyi woo arta. Saggina ɗon weeru bantarawal fof ko ɗum ɗon ñaamata haa janngo. Min si ko noon mi ronki few, mettitiilan few, faalaama iwgol ton. Lawratu. Naam. Joɗɗintin hakkille maa ɗe moƴƴa. Miijitoɗaa. Fii aduna, no metti anndande. An tigi a jooɗike a inni moodi maa o nawnu ka. Naam. Mi sikki ko o yehi ɗaɓɓere fof. Ɗo yo nawnude, ari a weelaama ɗo. A weelaaka, a holaaka. Ka. O yahi o fotti e ɗum ɗo o nawni, o arti. An ko o leer ɗo faala innde an moodi ma. O bonnu ma goɗɗum himo nawni waali. Wonaa ni duwaɗa immaade doga ɗaɓɓa lekki makko. Wallindiron haa heɓon lekki makko. Ko yaa jooɗo, inna an gaynima mettuɗo. Ko an anndi an. Tawi woni ɗa weela toon min mi ɓurma heen. Ɓay hikila weeti ko mi joɗɗo. Mi ñaamaaka. Eyi min ko noddi ɓe. Mi mbayla ɗo. Kono min biro ma gila mi jombi mo. Woodi alaa mo muññi. An noon si a inni an wonaa ɗum ɗon. Haɗa yiɗa heɗa. Miɗo anndi noon tagaaɗo ko doyi. Si a jooɗike a jentike jamaa o. Haa. Haray a yurmiilan dey. Ko a sonnaajo ni. Sonnaajo no duwa wonde sonnaajo muññiiɗo. Ɗoftiiɗo moodi mum. He wonaa fii aduna o ndaarta. Fii ñande janngo. Si a maayi. Moodi ma no weltani ma. Hara ɓe hollete no welo welooji ɗi tawaynoɗaa nden ñande. A tawayno a sonjaaki. Nani? Si a jaɓi. Baabe, min mi ronki fof. Onon ñande mi haalani on, ñande mi tawi on, wo mi haalani on fii ɗum. Ko onon ko muñño, muñño, muñño to. Muñño haa on, muññoɗaa ɗon haa ara. Ay ko ñaama ara heɓata. Goɗɗo no wona ko lootata, ko sansata, kono goɗɗo wonta ko ñaamata, baabe. Min mi waawata ɗum ɗon. Onon si ɗon waawi ɗum ɗon, min mi waawata ɗum ɗon few. Min si ko ɗum, min mi mooɓay de mi ɗaɓɓa ko mi yaara. Mi yaara ko mi maayi. Mi waawata ɗum ɗon. Lawratu. Hannde kadi baabe. Lawratu, accu. Ronki ko. Accu. Ko ta fuɗɗo ko a tawra nen ma. Awa. Mi wolaniima a nanaali kono. Ella ala. Honɗum? Honto mi wonno? Ɗa humpa konto mi wonno? Mi alaa wallitaade jaajiraaɓe am ɓe. An ko on. On to mi woni?